Jam hiire mon, musidɓe tedduɓe, hettiɓe, heɗiɓe, ndaroɓe e yaw mon, Pindi TV. On calminama moni kala e inde, ko honnoon kadi mbaɗi yettode. En garti kadi e kattande jomiraɗo e ñalawma hannde o, ngam arande on e nden ɗon yewtere nde ganduɗa ko yewtere herunide e sengo coftal ɓalli. On paami tigi rigi ko nden yewtere wiyetende Boole Sport. Aadi o honno mbiɗon ni, ko altine kala so oɗo waktu heedi, yaadude hen e notre consultant, le doyen de la maison, on woni El Hadj Abbas Sarr, le grand sportif. El Hadj, mi salminima. Mi salmitima, musidɗo tedduɗo, mi salmitima Djiby Dieng, mais également en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men, te ɓe mbawi wonde nder dundu Baba Adama o. Enen ñagonoɓe Allah kamɓe kala moƴƴere, kisal, gondugal e ɓamtare, udditare. Djiby Dieng, en gatti kadi filande bandiraɓe tigi rigi ko wiyete ko Boole Sport. Eyyi, ko noon tigi, El Hadj Abbas Sarr, Boole Sport, en gandi honno gowɗen ɗum waɗirni tan. Eɗen kewi lowde hen, doge doge, hande noon eɗen mbawi dogere meɗen ko wotere. Ɗum koko yewti e sengo fugu koyngel. El Hadj Abbas Sarr, e oɗo aljuma jawtuɗo, omo ganduɗa kañum woni Alioune Cissé, keblowo baɗo teddugal mo leydi Sénégal. Yaltini doggol ngol 26, taw ɓen ko jogorɓe tawtere ɗen ɗon potiti ɗiɗi, jogorɗe wadde hakkude leydi Sénégal kam e leydi Burkina Faso ɗo e Dakar lamorgo ngo, ko honnoon kadi hakkude leydi Burundi e leydi Sénégal. Ɗum koko yowiti éliminatoire, Coupe d'Afrique 2025 jogorɗo wadde toon to Maroc. El Hadj, d'abord, holno jiruɗa on ɗon, liste mo ganduɗa kañum woni El Hadj, o, mo ganduɗa kañum woni Aliou Cissé, ɓayini ɗum ko adi, ko aɗa, eɗen gara hen. E joni joni en jahat, régie, daren cimtol ngol ganduɗa ɓen woni ɓe Aliou Cissé waɗi convoqué ko yowiti on ɗon liste, après garten. Keblowo kippu ngendijo mo leydi Sénégal o, Aliou Cissé, yaltini doggol ngol 26 jogorɓe tawtorede potiti ɗiɗi jogorɗe wadde hakkunde leydi Sénégal kam e leydi Burkina Faso wondude e leydi Burundi. Ɗum koko yowiti e ɗaftodiral kawgel africain kowel e hitande 2025 jogorɗo wadde toon to Maroc. Ene wayno tan noon to banggue gardien de but uji to o waɗani waylare, sabu teskede toon Edouard Mendy, Seny Dieng kam e Mory Diaw. To défense to noon ine tawe toon Kalidou Koulibaly, Abdou Diallo, Moussa Niakhaté, Abdoulaye Seck, Michael Ngor Faye, Ismaïla Jacobs, Saydou Sano, Formose Mendy, wondude e El Hadj Malick Diouf mo ganduɗa ma wat fete premier muɗum sélection en équipe nationale mo leydi Sénégal. To milieu de terrain to, toonne kadi teskaka toon waylo waylo, omo ganduɗa kañum woni Idrissa Gana Gueye, wondude e Lamine Camara, Pathé Ciss, Pape Matar Sarr, Habib Diarra, Pape Alassane Gueye, wondude e Nampalys Mendy. To attaque to ine tawe toon Sadio Mané, Habib Diallo, Iliman Ndiaye, Ismaïla Sarr, Nicolas Jackson, Abdallah Sima, wondude e Cherif Ndiaye. Teskama hen noon basgol noddude Boulaye Dia mo ganduɗa ummima toon to club mum wonno Salernitana, tawtoyi Lazio Morom. Voilà, donc, en jii, El Hadj, Aliou Cissé waɗi convoqué, 26 joueurs. E nder ɗin noon 26 joueurs ɗi Aliou Cissé waɗi convoqué, en jii hen, ko yeeso heeso woto jiiɗen hen wonde convocation mo ganduɗa kañum woni le défenseur woni El Hadj Malick Ndour, El Hadj Malick Diouf mo ganduɗa kañum woni, mbaɗaɗo hen convoqué, on tan woni hen kesso e on ɗon, liste mo ganduɗa Aliou Cissé waɗi ɗum, convoqué. Mais aussi en jii hen kadi aussi absence o mo ganduɗa kañum woni, Boulaye Dia mo ganduɗa woni toon to Salernitana, ummima toon joni fati Lazio de Rome, Boulaye Dia mo waɗaka, sélectionné. Donc d'abord, holno jiiɗa oɗo liste mo ganduɗa les 26 ɗi Aliou Cissé waɗi publié ko yewti ɗiɗo potiti ɗiɗi? Bon, ko adi fof, enen mbawi wiide quand même, Aliou Cissé waɗi no waɗatno. Par ce que Aliou Cissé quelque part yimɓe ne mbiyamo il est un peu têtu. Mais kadi aɗa andi ɓayde ko an woni keblowo, en général ko an ɓurata wawde andude, par ce que an ɓurata kadi herorade ɓe ganduɗa hoore makko ko ɓen ɗon, ɓuuri yondema. Par ce que neɗɗo foof mbawɗo wonde, so tawi a halfinama hunde, so tawi aɗa waɗa, par ce que la responsable, dernière responsabilité artat ke ma. Donc an kala hen ko mbawɗa wadde, ko hankkadi ko jangge e jaam, sene ñiŋore walla sene haale ko an haalte. Mais ko gueɗel gotel tan mbatten hen déploré, woni comme par exemple wasde nde addude nde Boulaye Dia. Hande enen gandi Boulaye Dia e forme mo wondi o. Vraiment so tawi kam hande kam, surtout ko fati alhaali attaquant Sénégal, so jii Boulaye Dia wasi arde, vraiment ene ɗes ɗuminde seeɗa ɗuminde. Kono noon ittata, firtani e wonde Aliou Cissé anda ko waɗi ko. Ene wawi taw omo andi. Par ce que c'est à lui de donner la, ɗum ɗo quoi, manam réponse batndi ɗo ko kanko jogui ɗum. D'ailleurs même, il paraît que Boulaye Dia e nder week-end o, kañum hokkiri réponse muɗum, mbawi ɗo jabtimo mo ganduɗa kañum Aliou Cissé, caggal nde o marki e toon on ɗon club makko kesso mo ganduɗa o ɗum région de saison kesso o, hikka o woni Lazio de Rome. Ɗum ɗon firti tan ko hollirde forme mo woni o e dow muɗum. Aɗa andi réponse ene wona e forme. Manam kollira jomum ɓe hande min de, ɗo ngonmi ɗo, hay so mi addaaka ne, ngannde ko e oɗo état ngonimi. Bon, en mbaawi wiide actuellement même attaquant ɓurɗo mo jogaade en forme en équipe nationale, en mbaawi wiide o sahaa jooni woodaani. À part aussi omo ngannduɗaa kañum woni Nicolas Jackson. Jooni noon heddo, heddi geɗel gonngel. Aɗa anndi ko ɗum woni ko bonni, ko ɓuri ko waawde ko bonnata ko équipe aji ɗi. Wasde tawi est-ce que alaa mésentente gonɗo hakkunde maɓɓe? Maanaam wasde nanndirde. Souvent joomum en ne mbiya ene corrige joomum parce que kaali nanngam, joomum waɗani nanngam, walla mbaɗi nanngam, joomum waɗani nanngam. Alors que aan woto ƴeew aan hakkunde mon ko kalɗon ko, mais ƴeew intérêt équipe o. Aan da, so mi faami e yiyannde ma, won problème gonɗo hakkunde Boulaye Dia, Aliou Cissé? Bon, mi wiyata exactement no waɗi problème, mais kam ko haɗi mi ko addude Boulaye Dia, enen poti waawde wiide en ñawi ɓernde. En ñawi ɓernde ma. Tigi rigi, on mo ngannduɗaa kañum woni El Hadj Malick Diouf, mo ngannduɗaa ko premier muɗum sélection en équipe nationale. En l'occurrence, mo ngannduɗaa, en nganndi kadi Aliou Cissé, sahaa sahaa fof omo ƴetta, surtout ma to bannge défense to, haa teŋti noon e to bannge latéral uji ɗi. En njii omo ngannduɗaa kañum woni Krépin Diatta, kañum noddaaka, koko waɗi blessé, ko gaañi, mais wadde pour wadde plier, omo ngannduɗaa kañum woni Krépin Diatta, eɗen mbaawi wiide o lomtini ɗon ko omo ngannduɗaa kañum woni El Hadj Malick Diouf. El Hadj Malick Diouf mo ngannduɗaa, kañum ne aussi waɗi saison patamlamo o tigi rigi on ɗon club mo ngannduɗaa ko toon woni fettata vraiment, on ɗon ko suku défenseur mo ngannduɗaa ko défenseur baɗɗo fayida. Mais to toujours eɗen jogii le même problème, omo ngannduɗaa kañum woni Arouna Sangate, mo ngannduɗaa kañum ne ko défenseur, ene waɗa geɗe payodinɗe. Kañum ne aussi so tawi noddaaka e on ɗon fannu, bon, en mbaawa ñiŋde o mo ngannduɗaa kañum woni convocation mo El Hadj Malick Diouf, mo ngannduɗaa kañum aussi nana waɗa geɗe payodinɗe, mais quand même ko wiide tan Aliou Cissé o hesɗitini e walla mbiyen o hesɗitini hoolaare makko e ɓeen ɓe ngannduɗaa kañum woni ɓe o wowno noddude. So a ƴeewi e liste o, change waylo waylo ko seeɗa tan waɗi heen. Ko noon, waylo waylo ko seeɗa woni heen, c'est très normal parce qu'on ne change pas une équipe qui gagne. Équipe gagnotooɗo heewaani changé. Ene waawi noon changé pièce uji tokoosi. Ene waawi changé. Mi wiimaama jooni jooni, mbimi wonde pièce mo ngannduɗaa hoore ma, mo mi fotaano, mo mi joganooki njorto omo waawi ɗum ittude woni Boulaye Dia. Mais Krépin Diatta, enen fof enen nganndi kañum wonaani e forme. Kadi ko ke blessure kadi ko blessure woni, oui. Donc ɗiɗo matchuji ɗi ngannduɗaa hoore ma omon fayi heen, ko matchuji baɗɗi faar ɗi ngannduɗaa hoore ma impérativement il faut ko ɗumine. Jooni noon El Hadj Malick oɗo mo ngannduɗaa hoore ma kañum El Hadj Malick Diouf. El Hadj Malick Diouf, bien sûr. Mo ngannduɗaa hoore ma kañum ne aussi vraiment yimɓe fof njii forme mo woni ɗo. Bon, je pense que omo waawi addude réponse par rapport e ɓen ɗon ɓe ngannduɗaa hoore ma so tawi o heɓi le temps de jeu mo ngannduɗaa. Voilà, parce que aussi ɗon kadi ko ɗum, ɗum ɗon kadi ko ɗum défaut en général wonande les entraîneurs. Ɓe mbaawi convoqué ma, ɓe ngaddu ma. Temps de jeu potma rokkude o haa mbaawa waɗde prouvé. Ɗum kadi ɓe mbasa rokkude ma. Donc, de ce fait, jooni ko temps yel tokosel ɓe ndokkata ma, joua heen. Bon, finalement, a waawata, hay aan e hoore ma a waawata hokkude vraiment satisfaction poɗɗo wonde o. Nicolas Jackson, mo ngannduɗaa hannde eɗen mbaawi wiide le sein de l'attaque sénégalais, pointe, ko kanko woni hannde attaque ɓawde Boulaye Dia araani, kanko foti waawde jouer pointe o, Nicolas Jackson. Déjà deux buts avec son club, Chelsea, woni première journée o marqué, e hanki kadi o marqué. Donc, actuellement, il est en forme. Mo ngannduɗaa kañum woni Nicolas Jackson. Mais toujours, Nicolas Jackson tarde à l'équipe nationale. Haa jooni o markaani tawa en équipe nationale. Eyyi, que Mbele c'est pas le bon moment. O suwa yettude damal ngal, mais du coup, kala fof ndo yiɗi damal ngal. Parce que aɗa anndi Nicolas aussi, c'est un très grand, c'est un jeune joueur mo ngannduɗaa hoore ma. Fa tabarakallah, machallah, omon waɗa prouvé sur tous les plans, to bannge attaque. A faami? Mais aɗa anndi sahaaji, ko wasde nde concentrade ene heen. Sahaaji, c'est-à-dire que équipe nationale meɗen Sénégal ne heewi pilam beña. Mo ngannduɗaa hoore ma hay gooto waawaa faamde. Parce que pourquoi ne heewi pilam beña? Parce que à chaque fois a yiyat, comme par exemple ko foti ko wonde, walla ɗo foti ɗo rewereede haa joomum heɓa ko foti ko heɓde, ronka ɗum heɓirde hono ndaa noon. Ɗum waɗi sahaaji addat caɗeele mawɗe, mawɗe, mawɗe wonande, comme par exemple, les entraîneurs. Ɓen ɗon ɓe ngannduɗaa ma ko kañumen ngoni suɓotooɓe, walla tigi rigi kañumen ngoni vraiment semmbinooɓe sukaaɓe ɓe haa mbaawa ɗuminde. Ce qui fait que kanko on ɗon mo ngannduɗaa Nicolas Jackson. J'en suis très persuadé. So tawi o rokkaama temps de jeu moƴƴo, o rokkaama, o waɗaama, o rokkaama confiance, il va marquer. Te il va marquer à gogo. Parce que je sais que hannde, kanko hannde, vraiment, il est au top, quoi. Bon, malgré on ɗon temps de jeu, bon, omo jogii on temps de jeu ni, mais quand même, efficacité o au sein de l'équipe nationale kam, kanko Nicolas Jackson, omo heddora. Par exemple, temps de jeu jooni, moi, je fais juste allusion à rokkeede nde confiance. C'est-à-dire que ay joueur, mi haalino ɗum ɗo ñande, mbimami joueur, takata dañde, takata ɗum dañde doole, ko mbiya ɗum ko an jeyi. Kay joueur way kono kangaɗ ni. Ay kangaɗ, sa wi ɗum ko an jeyi noon, kañum ɓaftat fof. Joueur ne, mbiyata ɗum ko an jeyi. Sa wi ɗum an jeyi rek, hollat, hokka, jogotto engouement o, ɗuminat. Mais comme par exemple saɗa waɗa semé e haqqille muɗum, non, min amin manque ma hoolade. Manque ma hoolade. So nayi hokkatama résultat. Ok, donc ɗon aussi en jii to milieu de terrain to, y a pas eu de changement. Eɗen mbawi wiide ko ɓe wownoɓe noddude tan ha joni. E ko goto tan mo ganduɗa woni mo noddani, mo hewno noddude o noddani, woni l'ancien capitaine mo ganduɗa kañum woni Cheikhou Kouyaté mo ganduɗa actuellement ko sans club. D'ailleurs même eɗen ñagono beele o dañata club. Eɗen mbawi wiide aussi fuɗɗima ɗumin seeɗa parce que déjà ko deux galons, ko classe amen. A faami? Mais également aussi, mais hadaro nen noon de, El Hadj. Eyyi, non, j'en suis, non, c'est sûr, c'est sûr, c'est sûr, ɗum ala haydara ko bonnata ni. Ɗum kadi ɓeydat tan quoi, ɓeydat sembinde. Parce que d'ailleurs mbeɗen waɗa exhorté joueur uji fof yo jaa mbaɗoye deux galons, parce que deux galons moƴƴi. Haydara, hay problème goto ala hen. On minen fof ayi, ayi wayi hande, ay léegi hande min ɓuuri wonde sukaɓe. D'ailleurs même en 2022 nde Sénégal ƴettata Coupe d'Afrique, ko kanko wonno premier Sénégal, kanko ɓurtenno Sénégal lawol ngol, woni match contre ɓe ganduɗa kañum woni Guinée équatoriale. Donc ko deux galons ko kañum naati waɗi différence, waɗi différence ha Sénégal wawi yewtude e dawal demi-finale. C'est exactement ça. Ɗum waɗi mi wiide noon, ɗum waɗi mi wiide noon, c'est vrai kanko, parce que min kam ñiŋirtimi tan, peut-être que jomum il est sans club. Donc ɗon aussi vraiment aussi en ɗesi ɗumin seeɗa. Mais parce que compétition no moƴƴa neɗɗo. Surtout ça. Sa kala pettowo, a ala compétition. Aɗa jogui, aɗa wawi. Expérience o nan ɗon. Mais compétition ɓeydat. Si. Ɓeydat parce que kañum rokkatma goût wawde rectifier des erreurs e wadde kadi avancer quoi. Donc ko noon tigi, eɗen gandi honno mbiɗon ni, ɗen ɗon pottiti ɗiɗi hakkude leydi Sénégal kam e leydi Burkina Faso, ɗum wonata ko ɗo e lampargo ngo o Dakar. Ene wayni e altine hande o, ko hande regroupement o foti fuɗɗade, saabu ɗum joueur aji ene poti arde hande, altine hande o ni ɓe poti arde, ngam regroupement o wawa fuɗɗade. Aliou Cissé noon e conférence de presse makko ñande no haali wonde maɓe mbad déroulé programme mo ganduɗa hoorema ene jayndiyankoɓe holno mbawata ardude wadde suivre on entraînement mo ganduɗa Lion ji ɗi ɗe mbaɗa ɗum, hol nde ɓe poti uddude camp d'entraînement o e holnde ɓe poti udditande ɗum presse o. Ɗum foof Aliou Cissé holliti maɓe garoy hen. Ɗum no aussi ma en gaare hen, ma en gaddan ɗum bandiraɓe ganduɗa kañum goni daroɓe o ndeɗo yewtere wiyetende Boowal Sport. El Hadj Abbas Sarr, ha joni ko e on ɗon fannu keddotoɗen. Ene wayno pottal gongal ngal wonata ko hakkude leydi Sénégal e leydi Burundi. Ɗon ne kadi koko yowiti e deuxième journée o, ɗum ko ɗum noon wonata ko toon to Bujumbura hakkude leydi Sénégal e leydi Burundi. Mais El Hadj, ha joni en keddoto e sein de l'équipe nationale du Sénégal. En jii waɗi waylo waylo, Aliou Cissé kañum heddima, mais ɓen rewnoɓe makko ko yowiti e équipe nationale o, en mbawi wiide waɗi waylo waylo. O mo ganduɗa kañum woni Régis Bougard, mo ganduɗa kañum wonno adjoint mo Aliou Cissé, e kam natti wonde adjoint mo Aliou Cissé. En mbawi wiide o yeehi, o ummima ɗo. Holko saabi gummogol makko ɗo? Beele contrat makko gas, o yeehi, o namdi beele wawde wadde continuer aventure makko banggue goɗɗo, walla ko fédération hoore muɗum ittimo, walla ya wonko woni hakkude makko e Aliou Cissé. Ɗum o foof ko namde ɗe ganduɗa so taw dañ jaabuji. An holno jiiruɗa on ɗo waylo waylo mo ganduɗa waɗi e au sein de l'équipe nationale du Sénégal, ha tengti kadi e o mo ganduɗa kañum woni champion d'Afrique en CHAN, woni mo ganduɗa woni Pape Bouna Thiaw, ko kam lomti o mo ganduɗa kañum woni Régis Bougard, wona premier entraîneur adjoint l'équipe nationale du Sénégal. Holno yiyande ma on fannu? C'est très normal. Hande, comme par exemple, hande no wiyete ni, Pape Bouna Thiaw. Hande, il est incontournable e équipe nationale. Hande ko résultat ji, d'après résultat ji o rokki ɗi, il est incontournable e équipe nationale. Heddo maintenant, contrat so gasi, soit waɗe renouvelé, ou soit waɗe résilié. Gas. Donc, contrat Bouchard ko gasi. Bon, maintenant, holɗin condition ngaji walla holko saabi haw ummi ɗon en? Ɗum aussi en ganda no mbiɗa ni, ma en gandoy ɗum. Mais c'est sûr et certain, contrat so gasi hen, jomum wawa ummat. Parce que kala mbaɗɗo sife signé un contrat, ou bien, ou soit, comme par exemple, fédération waɗa kase contrat on ɗon, yoɓa kalis ha natta wawde yoɓde. Walla kam oppa kadi, oppa jomum won ɗon ha contrat mum gasi. Donc, du coup, so tawi jomum wawi yaade tan, ça veut dire que hankkadi contrat mum ko gasi. Donc, Pape Bouna, so ari ɗo e équipe nationale, moi, je pense qu'il est venu à l'heure. O ari e heure mo ganduɗa ma, omo foti wawde équipe nationale dusindirde e Aliou Cissé. Heddo noon, kadi, mi haalino ɗum, mbeɗa am haalta ɗum, mbimi une équipe, c'est pas une seule personne. Ayi. Aɗa andi ko équipe ko entourage o, cercle o. Ayi, les entraîneurs adjoints, yoɓe jaggu kamɓe, kamɓe ngoni officiel en ɓe. C'est vrai, malgré tout, ko Aliou Cissé kañum woni dow, kañum woni hoore. Mais so heddiɓe jaggi koye men, kañumen ngoni dow rek, équipe o ne wawi yaade. Gueɗel gongel kadi, Aliou Cissé yo jaɓ wadde partage. Ɗum woni ɗum ɗo, parce que ay waɗooɓe ɓe secondé. Won yimɓe ne mbaɗa reproché kanko Aliou Cissé, omo tiiɗi hoore. Bien sûr, Aliou Cissé ko ɗum woni défaut muɗum numéro 1. So wonani tiiɗde hoore tan, il pourra être l'un des meilleurs entraîneurs. Mais aussi c'est quelqu'un qui, mo ganduɗa, ƴetta responsabilité muɗum. Mais c'est ça. Kadi omo ko quelqu'un kadi mo ganduɗa moɗo assumer responsabilité makko. Ɗum fof wona défaut. Wadde nde assumer responsabilité wona défaut. Mais partage, kala mo watta ɗum ko défaut. Mais aussi, Sénégal aussi, enen ken 18 millions d'habitants, mais 18 millions d'entraîneurs jogiɗen aussi. Ça, c'est vrai. Beele on wawi wiide omo hetto yiyande moni kala mo waɗa yiyande muɗum. Non, c'est-à-dire que woto hetto yiyande yimɓe fof. Mais won kam, ceux qui sont plus proches de lui, yo yahde ɗumen. Comme par exemple ces entraîneurs adjoints là, ce sont ses proches. Mais qui dit qu'il n'écoute pas ses Non, des fois, aɗa andi won ko ganduɗa hoore ma haalata ko. Minen joguino mawɗo goto, ɓe mbi, o wiyata, je le salue au passage, sa famille, parce que ko ke famille Diagraf Amadou Dia Ahmed Deme. Ɓe mbi o wiyete ko Demba Diallel. Kanko ɓe mbi o wi, so tawi an ala ko ganduɗa so wona kalnaɗa, a anda haydara. Ma kalnaɗa tan ganda. Ma kalnaɗa tan ganda. A anda haydara. Donc anda ko poɗɗa wadde tawa haalna. Oui, il faut, parce que c'est-à-dire que partage jeeyaka e neɗɗo. So tawi comme par exemple an a jaɓata wadde partage, ça veut dire que an neɗɗagal ma ene manki. Ko gonɗa neɗɗo, gonɗa neɗɗo ko fof wonko manki. Donc an dal mbaɗta rapproché Aliou Cissé ko des fois o jaɓata wadde partage. Donc plupart, c'est-à-dire ko yo heɗoto. Mais également so yawti heɗade nde, a faami, o waɗa partage. C'est-à-dire que rôle uji ɗi, kala ko rôle mo neɗɗo foti jottude. Ɗum waɗi, ɗum woni ko mbiyam ko nane mbiyami, un joueur, sa rokki ɗum confiance tan yeehi. Un coach adjoint, sa rokki ɗum confiance, jaggat hoore mum. Mais aussi garangal Pape Bouna Thiaw e l'équipe nationale du Sénégal. Eɗen gandi ko joni o waɗa désigné comme entraîneur adjoint titulaire, mais en jii ko hunde ganduɗa hoore ma waɗa ɗum préparé ko ɓooyi. Saabu ɗum kala e saaha, rencontre uji d'équipe nationale ha e Coupe d'Afrique cakriɗo, en jii Pape Thiaw omo jeeyano e staff équipe nationale mo leydi Sénégal. Donc beele hankkadi Sénégal kañum fellitani wiide min mbaɗa consommé local? Oui, parce que aɗa andi consommation locale, goo woni moins cher. Ɗiɗi, kamɓe ɓuuri andude ɓe gondi ɓe. Mais ƴetta moins cher, bon, qualité, quantité mo alda e qualité aussi, bon. C'est-à-dire que hande, tous les entraîneurs se valent. Wonɓe caggal leydi ɓe, e wonɓe ɗo, ils se valent. Parce que hande football natti wonde, aɗa andi nden, peut-être yimɓe won ko mankirano. Mais hande, Donc jiɗɗa wiide ko les mêmes diplômes, ko ɓe les mêmes diplômes, ils ont les mêmes diplômes. A faami? Heddo noon, neɗɗo ene yawi mbo hoddi. Neɗɗo ene yawi mbo hoddi. C'est-à-dire ɗum ko complexe on ɗon. On complexe noon so iwi, ça veut dire qu'on a de très bons entraîneurs, on a de très bons, d'ailleurs les résultats ça yi ɗum. Donc on a de très bons joueurs, on a de très bons entraîneurs. So tawi tan ɓe guitti complexe o seeɗa, fof no wawi yaade. Ɓe dokkama ko fodde mabɓe, ɓe dusama, ɓe dusama no poti dusirde ni. Responsabilité. Ko mbiyatnoomi ko nan, responsabilité et confiance ene moƴƴi e neɗɗo. An hande, an waɗat présenté oɗo émission. Mais so tawi comme par exemple hande pinde ala e ma confiance, rene hay saɗa waɗa gonta ke studio. Mbeɗe mbaɗami ko mani moƴƴi walla est-ce que mbaɗami ko moƴƴi walla no feewi? Voilà, donc deuxième entraîneur adjoint ko Teddy Pellerin, ko kam waɗa nommé comme deuxième entraîneur adjoint, préparateur physique mo l'équipe nationale, on ko Hussein Bachara, o kañum ne, kañum waɗa toon nommé. Donc eɗen mbawi wiide ko yeeso heeso ko yowti e on ɗon staff mo équipe nationale mo leydi Sénégal woni. Donc El Hadj, ha joni e ko yewti on ɗon fannu, ɗum ɗo ko communiqué mo ganduɗa woni ligue professionnel, Ligue 1 professionnel mo leydi Sénégal ɓayyini ɗum. Ɗum koko yowiti e on ɗon tirage au sort woni calendrier championnat mo leydi Sénégal 2024-2025. Ɓe kobri noon wonde maɓe mbaɗ on ɗon tirage au sort ñande alarba, woni talata garoɗo o, 11 lewru ndu ɗon gonɗen, sanga 11 heures, toon to ancien siège mo Fédération Sénégalaise de Football woni to huccindiri e CICES. Ɓe kolliti noon wonde ɗum won noon maɓe mbaɗ ko yowiti e ko ganduɗa kañum woni on ɗon tirage au sort. Ɗum koko yowiti e on ɗon saison mo ganduɗa ko saison 2024-2025. Kadi ma en jaa toon inchallah, ma en ƴettu kadi ɗum ɗon image uji ngam wawde addande ɗum ɓe ɓe ganduɗa kañum woni yeɓoɓe nden ɗo yewtere ganduɗa kañum woni Boole Sport. El Hadj Abbas Sarr, ko wona ɗum ko en kalat e no championnat locaux walla mi mbiyen e ɗen ɗon match uji ganduɗa ko nefetanuji meɗen. Ndi ñanden en kalin, en garin e nefetanuji ganduɗa ene mbaɗe ɗo e nder leydi ndi, toon to Fouta. En jii ɗen ɗi won zone uji ɗi ganduɗa puɗɗima mais won zone uji ngoni koye préparatif, joué ko tournoi ji. D'ailleurs même won quelques résultats ɗi ganduɗa en jiiɗi ɓe ɓe ganduɗa kañum en ngoni ardiɓe ɗin ɗon zone uji, parce que en mbemninoɓe, en gudditanoɓe e ɗum bo meɗen pour ɓe mbawa jokkodirde meɗen e ko yewti on ɗon fannu. Ko wona ɗum ko to Kanel, ko tournoi mo ganduɗa ko tournoi wiyeteɗo MJK. MJK ko Jeunesse Unie de Kanel, ko kamɓe mbaɗi organisé on tournoi. Tournoi o noon joni ɓe goni ko e phase ko ganduɗa ko makko woni e de quart de finale. Ene wayno hanki pottal ballon ngal hanki wonno ko hakkude Dental kam e ɓe ganduɗa ko kañum woni AS Yirla. Finalement ko AS Yirla wattidi folde Dental 1 but à 0. O waɗino hakkude Diam Weli e ɓe ganduɗa ko ASC Lawɓe. Ko match nul wonno, 0 but partout. Mais aussi janggo, mardi janggo ma wat pottal, ɗum ko derby hakkude ASC Lawa kam e ASC Lawɓe. Ma en gartoy e on ɗon résultat ko yewti on ɗon tournoi El Hadj Abbas Sarr. Ko wona ɗum ko tournoi mo ganduɗa kañum woni de la fraternité, mo ganduɗa ko Abdoulaye Daouda Diallo innira ɗum, de la solidarité, mo ganduɗa, voilà. Tournoi de l'émergence, de l'émergence, Abdoulaye Daouda, voilà, Diallo. Voilà, mo Abdoulaye Daouda Diallo. Mais également aussi ne waɗi tournoi goɗɗo mo ganduɗa on kadi ko tournoi mawɗo, battam lamijo d'ailleurs, ko tournoi mawɗo, parce que la finale aura lieu le lundi garowo oɗo. Bon, ma hawn seeɗa, parce que pourquoi waɗani weekend o? Aɗa andi tan les politiciens kamɓe eɓe jogui date uji mabɓe. Parce que y a, eɓe jogui d'autres personnes ɗe ganduɗa hoore ma ene jogui des événements e nder weekend he. Nder weekend he. Ɗum waɗi kamɓe ils ont choisi peut-être lundi o pour vraiment ɓe mbawa ɗumen. Mais ko tournoi mawɗo, parce que tournoi mo ganduɗa hoore ma waɗi watno compétir e on ɗon tournoi ko zone uji ɗiɗi. Zone uji ɗiɗi mawɗi, zone Tulde Dimat e zone Fanaye. Finalement, après, match uji gasi, jouama ha laaɓi. Vraiment, jouama ha laaɓi, ala heddi so wona vraiment la finale wiyete ko tournoi de la solidarité. Solidarité. Et ce tournoi de la solidarité noon, vraiment l'initiateur ko un jeune mo ganduɗa hoore ma, jeune très dynamique, o wiyete ko Alassane Kane. Enen calminamo au passage. Mais également le parrain de cette finale là, ko Ndiaye Djigo, mo ganduɗa hoore ma ko kañum woni coordonnateur COJER du département de Podor. Podor. Mais également c'est un jeune responsable politique e nder commune Fanaye. Kanko on ɗon Ndiaye Djigo noon, vraiment ɓe erima, ɓe kolliti wonde d'ailleurs ma invitation mo ganduɗa hoore ma ummorade toon e mabɓe fewde ga e Bawol Sport ma ar. E on saaha so ari, vraiment aussi ma en keblo une équipe, hayso tawi ko hawrata ke lundi, vraiment wawde yaade wadde assister. Mais pourquoi pas dañca plateau mo ganduɗa hoore ma kollirowo pourquoi vraiment no wiyete ni tournoi solidarité o no waɗa. Est-ce que, parce que c'est leur première édition. Parce que holko woni hen fandare mabɓe, ɓe kolliti ɗum, ɓe kolliti fandare mabɓe ko heblude sukaɓeɓe, ko hollude sukaɓeɓe vraiment lawol andude fewde e nawetanuji. Donc pour mbawa yaade nawetanuji, taw ko nawetan jaam, sans violence. Vraiment, yimɓe belmen kamɓe, parce que ɓe kolli kamɓe, parce que ko fijirde jaleɗe, hein? Eyyi, ɓe gandi football ko fijirde jaleɗe. Te ko ɗum woni hande ko manque men ko, parce que yimɓe des fois ene manque famde football wona haare. Wona haare. Football violence ala toon place. A faami, football ko cehilagal, football foti wonde ko hunde ganduɗa ko rendinode, rendinde yimɓe, rassemble yimɓe, ɓe de telle sorte que, voilà, woɗɗodirnoɓe ɓattodira. Voilà. Mais so tawi comme par exemple yeehi ha woti wadde kaareji en, wadde ɗum ɗo, waɗa créer haine uji, ɗum aussi vraiment c'est pas la peine quoi. Vraiment c'est pas la peine. En tout cas, moi je les suggère, yoɓe tinno ɓe gabbito e comme par exemple hande hayo des Agnam ko waɗi ko. C'est un exemple. C'est un exemple. Donc, encore une fois de plus, en cafta erade nos leaders, nos personnes de ressources. Baɗɗo fof haale, sanji à chaque fois, El Hadj Abbas Sarr, so tawi a haali, on ƴetta exemple makko Seydi Hayo des Agnam, sabu ɗum ko ɗen noon golle pattam lam ɗe ganduɗa Hayo des Agnam nene woni e wadde ɗum. Donc ɗum saabi, e kanko aussi à chaque fois omo ƴetta exemple sur Hayo des Agnam. Somi arti, jafoɗa haade ma e continue tan, somi arti comme par exemple e on ɗon tournoi de l'émergence mo ganduɗa hoore ma aussi ko Abdoulaye Daouda Diallo. C'est-à-dire holko ɓuuri kam welde e tournoi, ko tournoi waɗi ëmb, manam o huufi ko département ji ɗiɗi. Département uji, département de Matam e département de Podor. Mais ɗum déjà noddi cehilagal, noddi fuutankagal, noddi gaare pijen jalen gonen neɗɗo goto. Donc ça c'est un excellent, c'est une excellente idée, mais quand même aussi enen mbaɗa exhorté, enen ñaago aussi ko wayno comme par exemple Abdoulaye Daouda Diallo en, si ɓe mbawi wadde initiative uji mbaɗi ni, yoɓe eto ƴewde encore formude des équipes très pertinentes. A faami, taw mbaɗa mbawa wadde représenté le Fouta. Donc, comme Hayo des Agnam, somi faami ko jumelage, ko jumelage ɓe mbaɗi entre les deux départements, département de Podor et le département de Matam. Donc kadi ko ɗum woni football, ko ɗum woni sport, ko ɗum woni football. Football waɗata rassemblé, sport waɗata rassemblé, rendini yimɓe, mbawa fof wadde ɗum taw ko e dow fijirde e jaleeɗe. El Hadj Abbas Sarr, temps men nana doga dartaaki, en mbaɗat tour d'Europe, njehen ƴeewen ko kewi toon e weekend o, toon to Europe. D'ailleurs, puɗɗorɗen ko toon to Espagne, troisième, walla mbiyen quatrième journée, toon to Espagne. Ene wayno tan noon, ɓe ɓe ngannduɗaa kañum en ngoni le Real Madrid. Real Madrid ɓe ngannduɗaa dañino caɗeele e début de match mumen hanki, hakkunde mum e ɓe ngannduɗaa kañum woni Betis Séville, mais finalement, le Real Madrid mo ngannduɗaa kañum woni Kylian Mbappé waɗi répondu présent, surtout nen o mo ngannduɗaa kañum woni le Français Kylian Mbappé mo ngannduɗaa l'auteur d'un doublé e on ɗon match hanki mo ngannduɗaa ko match muusɗo wonno e ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni le Real Madrid, mais finalement la victoire wonani ɓe. En njii on ɗon début mo ngannduɗaa ko en mbaawi wiide waɗino caɗeele, waɗino kadi ŋiñooje e fewde e Kylian Mbappé, mais en mbaawi ɗum fuɗɗiima nootitaade. Eyyi, non, aɗa anndi mi haalni, mbima mi safta haalde ɗum, mbima Real est une grande équipe. Real, hay sa fii ɗum haa jagge ɓoggol, tawi arbitre wiyani pir, woto jagga fii. Hay sa haɗiiɓe markude, a haɗiiɓe joude, a haɗiiɓe ɗuminde, parce que c'est une grande équipe. À tout moment, eɓe mbaawi waɗde surprise. A faami? Je ne parle pas pour, parce que peut-être des fois aɗa waawi sikkude bon, mataw ko c'est quelqu'un qui aime, jiɗɗo Real walla ɗum ɗo. Mais c'est la réalité. Ay neɗɗo ko muusi muusi fof haal goonga rek. Hannde Real, c'est une très grande équipe. Kala nde aɗa fettide makko, a lelta ha ɗanoɗa. Déjà, hakkille ma decca. Miijaade. Eyyi, gonta ki miijaade. Ɗin ɗon miijooji noon, ko ɗum addantama sahaa sa ɓurantina tan ɗum. Te si mbaɗi retrouver fil de conduite maɓɓe tan, gasi. À part Real Madrid, FC Barcelone, de l'autre côté, quand même, waɗi démarré fort, hein. Oui, quatre matchs, quatre victoires, avec plein de buts marqués. Ha teŋti kadi e ñande samedi nde, on ɗon match mo ngannduɗaa ɓe petti ɗum 7 buts à 0 wonande ɓe ɓe ngannduɗaa kañum woni FC Barcelone contre Real Valladolid. D'ailleurs, même FC Barcelone, c'est une grande équipe aussi. Bon, hannde championnat Espagne. Kala ɗo hikka kam vraiment ɓe ngarti. Oui. Pour l'instant kam ko ɓurɗen yiide. Parce que aɗa anndi, mi anndaa ko rawane mbiɗa wiyanno, mbimi équipe Barça woni ke construction. Ɓe ngoni ke mahtaade. A yii jees cukaaɓe wonɓe toon. Surtout ñande en kaali no moyen d'âge o ko entre 25, entre, bon, 17 ans, 18 ans, 19 ans, 20 ans à 25 ans. Football hannde ko cukaagu. Min hannde, wona ñanden ɗum udditen ɗum ɗo, mbima moi j'ai été un entraîneur. Avant que mbiɗo won entraîneur, j'étais un footballeur. Hannde sa totti kam bal mi waawa fiide. Kadi en njii football ko cukaagu. En njii kadi attente o mo ngannduɗaa kañum woni Dani Olmo, mo ngannduɗaa fattanoma no feewi ko fewti e inscription makko, o waɗe inscrire e liste mo ngannduɗaa kañum woni équipe Barça, o waɗama inscrire. Kadi kanko Dani Olmo, o waɗi répondre présent e on ɗon match. Oui. O marki. Mais c'est très normal. Ko ɗum woni ko heewi ko waɗde, parce que mi wiimama ñande, mi wiimama walla tout le temps mbimami un joueur, donne-lui la confiance. Saɗa yiɗi joueur hokkuma résultat, rokku ɗum confiance. Kala nde mbaɗɗa ɗum inscrit, kokkuɗa ɗum confiance totale, kañum rokkete résultat poɗɗo wonde o. Mais so tawi comme par exemple aɗa jogoo doute e joueur tan, déjà a rokkata ɗum temps de jeu, a rokkata ɗum haqqille, ɗumini, ɓernde mum wona ke ñawde. Hay so yiɗi waɗde ko foti ko wonde ronkata. Avec un triplé de Raphinha aussi. Et donc, Lewandowski aussi waɗi répondu présent, marqué on ɗon match, ko noon kadi e Ferran Torres. Barça ko ari, ko ɓe arduɓe tan. Hikka dal ko ɓe arduɓe hade ɓooyde. Arɓe. So tawi blessure uji ngoppi. So tawi blessure uji ngoppi, mais également aussi tawi ɗemɗe ɗe ngoppi, parce que cat ne yaawi. En tout cas, sen ngummiima toon to Espagne, en njahat toon to Angleterre. To Angleterre aussi, ɓe petti oɗo weekend, ngannduɗaa kadi ko pettite baɗɗe fayida. Liverpool ko kam yaano toon to Old Trafford, huccondirde Manchester United. En njii oɗon victoire mo ngannduɗaa les Reds de Liverpool dañi ɗum. E on ɗon but mo ngannduɗaa ko woni Mohamed Salah, e on ɗon doublé mo Luis Diaz. En mbaawi wiide Liverpool kañum, il a démarré fort la saison. Oui, ils ont démarré fort. Mais déjà, qui connaît Mohamed Salah? Aɗa anndi c'est un buteur. Aɗa anndi kadi c'est quelqu'un mo ngannduɗaa hoore ma, s'il se réveille tan, il fait des exploits. Te hikka ko saison fuɗɗi ko, eɗen njaara e, bon, trois journées, e te kanko Mohamed Salah, vraiment, omo no woni waɗde geɗe baɗɗe fayida, omo rondi on ɗon équipe mo Liverpool. Oui, c'est très normal. C'est très normal. C'est très normal. D'ailleurs, kanko Mohamed Salah, mbaɗa annda ɗesno wenjamo seeɗa tan ko Sadio. Hannde kanko woni leader. Mais hannde c'est le seul leader de Liverpool. De Liverpool. Malgré que o mo ngannduɗaa kañum woni Jürgen Klopp, mo ngannduɗaa joginoomo club, yeehi changement keso, o woni entraîneur keso. Mais en mbaawi wiide won complicité fuɗɗi naatde hakkunde makko e on ɗon mo ngannduɗaa kañum woni entraîneur o. Entraîneur hakkunde mum e équipe. Ko complicité wonat ɗon. So tawi nandiral woni ɗon. So tawi nandiral ma an, c'est-à-dire ko an entraîneur o sa ari, ko ɓeydoɗa ko waɗde installé hakkunde ma e joueur ɓe ko confiance. Joueur uji kooloma, joueur uji jiɗma, joueur uji kormoma. Sa kala ɗo njaɗɗen ɓe a rokkat ɓe résultat. Ok. En kaalino ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni Chelsea mo o mo ngannduɗaa kañum woni Nicolas Jackson waɗi match nul contre ɓe ɓe ngannduɗaa kañum woni Crystal Palace. Pape Matar Sarr kam e équipe muɗum Tottenham ko ɓe fiyaaɓe, tawa fiiɓe ko Newcastle e nder terrain muɗum. Wona ɗum ko El Hadj Abbas Sarr, o mo ngannduɗaa kañum woni Erling Haaland, ko noon o wiya e présentation makko. Erling Haaland. Voilà, Erling Haaland o waɗi démarré fort on ɗon saison mo ngannduɗaa déjà en trois matchs, sept buts déjà. Mbele so continue ni o jogorɗo ari dañde wonde meilleur buteur? Si, c'est possible, mais noon woni problème o kadi ko sahaaji suuruji kañum en a yiyat goto waɗa départ tan. Waɗa so wona, so ɗum wona départ manda ko ne mbiyat ɗum arrivé puccu manda glace. Ah, non, mais Man City en jii kañum, Man City so départ tan départ de. Eyyi, non, mais aɗa andi souvent sahaaji départ uji ene moƴƴo, mais arrivé o, sa wiyama ko oɗo équipe waɗno won départ tan, ce n'est que a ɗuminat. Mais déjà, sept buts en trois matchs en Ça veut dire que, en Premier League. Il est en pleine forme. Ça veut dire qu'il est en pleine forme. Il est en train de confirmer. Il est en train de confirmer. Saison mo wonno rawane o. Kadi e on omon ɓeydo sembinde hollidde wonde kanko hannde omon e place makko. Mais wona toon woni problème. Problème o woni, comme par exemple, est-ce qu'il va continuer? Mais saison no juuti. Mais si, heɗen haalano en jii rawane ko si ko ni yimɓe mbiyatno, mais saison no juuti. Mais rawane ɓurno waɗde compliqué makko ni, parce que rawane ko keso o mari, mo mari Man City, bon, o manque waɗde adopté, o ari, o waɗi ko, o ɗum ni. Kono haɗata mbimi, haɗata les joueurs là. Kala hen mo ɓurɗa jogaade confiance à 100%, dokkuɗa ɗum 100%, a faami de? A hoolima ɗum, a hoolima, a hoolima. So ɓurani tinnaade hara ɓoy ɗumina. Kono noon no wawi gardude forme mum. Mais kanko ko finisseur, ko buteur mo ngannduɗaa hoore ma, so heɓi balle de but rek, o Mais c'est une équipe, wona kanko tan. Aɗa andi ko, Mais aussi a wawi jogaade équipe tawa ala joueur mo, a ala buteur mo ngannduɗaa hoore ma, des fois, wala, hélas aussi. Ene woodi, ɗum woni une équipe. Sa nani équipe, waɗat ɗino, ɗeɗo geɗe fof waɗat, wonat hen. Ah, tu ne peux pas être, même so won hannde, so wonno le meilleur buteur du monde, so ala une bonne équipe, o yahata. D'accord. So tawi comme par exemple, o woni kanko presque le plus mauvais. S'il a une très bonne équipe, une très bonne équipe, c'est-à-dire que l'équipe c'est soudiro, une très bonne équipe. Les passes ne ngara, ko foti ko arde ne ara. Hein, dans tous les cas de figure, kanko il va donner des résultats. Bon. Ɗum waɗi noon ɗum ɗon, pour mbaɗa ɗum maintenir. Alay sago équipe o fof yaada. Bon, malheureusement, temps meɗen gasi, hojomaaji dokkonɗen gasi tigi rigi haa laaɓi. Noon hojomaaji ɗi daɓɓi, il faut ko ɓeydon ɗum. Mais donc, ko kamɓe il faut ɓe namdo, kamɓe aussi ɓe mbawa ɓeydude en hojomaaji ɗi tigi rigi. Aussi kadi ko l'essentiel ko jinɗen haalde ko en mbawi ɗum tonngude e nder hojomaaji 30. Ɗum aussi ko fartaŋŋe mawɗo. El Hadj Abbas Sarr, konngol ma mbayni? Oui, konngol am mbayni ko weddaade, en cafta weddaade eeraango, surtout vraiment enen banndiraaɓe fuutankooɓe. Parce que mbatten ko ko fuutankooɓe mbaɗanten en. Vraiment, sen ƴetti initiative waawde haalde ɗum ɗo fof, geɗe ɗe ɗo fof e pulaar. C'est juste pour yiɗde wiide en koreeji men, yoɓe tinno, ɓe ngara, ɓe njagge heen. Kadi, yoɓe ngar, ɓe njeye heen ɓe njeyaa. Heen ɓe njeyaa. Famille, ko heen ɓe njeyaa. Mais également aussi, heen ɓe njeyaa e initiative uji ɗi ngannduɗaa hoore ma ɗum, hannde piindi nen jogii ɗum. Vraiment yiɗde vraiment waɗde évoluer, ƴellitde sport, a faami? Te surtout taw ko sport Fouta, a faami? Ɓe ngannda ko kewi caggal leydi, ɓe ngannda ko kewi e nder leydi ndi, ɓe ngannda également ko kewi e nder Fouta o. Mais ɗum moƴƴi ko aussi ɓe ngadda collaboration maɓɓe. Donc enen eero kamɓe fof yoɓe ngar, eɓe ngadda juuɗe maɓɓe heen, eɓe ngadda ballal maɓɓe, eɓe ngadda aussi timmal ngal ngannduɗaa hoore ma ene foti waawde ɗuminde. Ce qui fait que maintenant en njiɗino hay lawol la fois passée en njiɗino heɓde, comme par exemple, mo ngannduɗaa hoore ma ko kañum woni jogiiɗo communication tournoi de l'émergence. Mais malheureusement en ndokki heɓindirde e makko. Mais inchallah on promet quand même ma en mbaɗ feere fof feere haa mbaawen addude ɗum ɗo. Pourquoi? Parce que enen njiɗi que tournoi mbo ngannduɗaa hoore ma ko Abdoulaye Daouda Diallo enen waɗa ɗum. Pour min c'est un des grands tournois du département. Donc pourquoi pas ɗin noon tournoi ji sene mbaɗe vraiment e addataake e nokkuuji ɗi kabrirteeɗi ɗi, vraiment yimɓe mbaawa ɓayyinde ɗum, aduna o fof e yii ɗum, et puis En tout cas, Boole Sport nan ɗo pour ɗum ɗon, kala ko yowti e sport. D'ailleurs même, o mo ngannduɗaa kañum woni Abdoul Kane, mo ngannduɗaa ko administrateur on ɗon page mo ngannduɗaa ene heewi ɓayyinde ko yowti e résultat ji ɗi ngannduɗaa kañum woni kumoto e football haa teŋti noon toon to reedu Fouta. Omo ngannduɗaa aussi omo jogii jokkondiral keewngal e nder département de Podor, haa ni e nder département département de Matam, haa ni e nder département de Kanel, omo ngannduɗaa ko Abdoul Kane, gonɗo toon to Côte d'Ivoire. Donc en calmini ɗum passage, des fois omo walla en tigi rigi haa mbaawen heɓde ɗin ɗon résultat ji tigi rigi no haanirta ni. Donc en calminima, ko noon ne kadi El Hadj Abbas Sarr, ko ɗon tan woni ɗo ndewaten, mbaynoɗen ɓen ɓe ngannduɗaa kañum en ngoni yeeɓooɓe yeewtere mooɗon walla émission mooɗon Boowal Sport haa altine garoowo, inchallah. Inchallah. Ma en peut-être ni ene waawi altine njehen to. Alaa no wayata. Alaa no wayata. Ene waawi taw ko toon mbaɗoy heen tournée, tournée, tournée. Tout est possible. Bien sûr. Tout est possible. Merci. Donc, no waɗde aadi bil aadi, sala daari ɓuri firtude aadi. Aadi meɗen ko altine, so Geno haaji. Allah jaaraama, on jaaraama. Allah jaaraama, on jaaraama. Merci.